to en giɗi yewtango arɗo zakka be ahammiya maka ha dina. إن الإبادة هي غاية الوجود الإنساني بخصائصه المختلفة. ريوكو ألدوم كان جملة غاية ودن بي آدم تغادو ماتو خصائص فيري فيريجي دوكادو حكيلو حكانو مغام حكيلو من دوكادو ضمير دوكادو داقل جسدية سمبي باندو دوكادو خصائص فيري فيريجي خصائص دي دوكا من بو بيت نيراما ها ماجي نغونا تاما فيري فيري kasdu nufaye majum kam fu har muyo Allah ceniɗo takdiman ndi rewa Allah. Kala jalla min ka'ilin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah cenɗo o wi mi tagay ɓiɓɓe jinnaji ɓe ɓiɓɓe adama fu sai ngam ɓe ndewa ɓe goɗitinam. Wal qur'anul karim fi bidayati nuzulihi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma tala dhalika fi makkah كان يستهدف بناء العقيدة في النفوس. قرآني رتدون ده أران جيبا كي ماردو النبي صلى الله عليه وسلم ها مكة أران جيبا كو مارد بيكو هيد بي أران من ها مكة من كو جيبا هير مكة نكم أموما ني نفو محبو عقيدة هر نشكو جيب مها عقيدة مها إيمان هر بيرند كو والعقيدة في مجملها تعني الجزم بالقلب بأنه لا معبود بحق إلا الله. أكيد بكون مجمل مدمر من كم تينو راغو هاندت برند ولا ديوتي دوريوري بيغونغا شيء الله تعالى وهو ما يعنيه أو تعنيه شهادة أن لا إله إلا الله كان يبلتي كلمة شهادة نقول مفوتو. ومن ثم لا تصرف الإبادة لأهل سواه دكانكو ولا ديوتي دو سيكانكو nden man dewal fu firlitittaake har kuluti mo kanko Allah cenɗo nden kam aran ko jippi man kam fu ɗum bina'ul aqida ɗum ni latti hammu shay'in ha ko jippi her makka man aran jippi ɗum man be tokki man fu aqida kaka mahe ha ɓernde goɗɗo hawta goɗɗo be Allah cenɗo andita Allah cenɗo o kanko tan woni deweteɗo woɗitinamo fi bo fu to o wi waɗata ko o wi waɗa woɗitina mo anda mo umman letti ko rakkasna ha tarbiya annabijo sallallahu alaihi wasallam ha qur'an man ko rakkasni ha makka wa fi alwaqt alladhi kanat alayat alula tabni alaqida fi allah fi dakhil an-nufus wa tukhrij minha ash-shirka billah كانت بعض الآيات ترمي إلى بناء ضمير الإنسان المسلم وكثيرا القرآن من أجيبه ها ما أجيد هركو waɗa gotimba ko Allah ceniɗo her nder ɓerɗo goɗɗo itta bo shirkan ko Allah ceniɗo nder ɓernde man wakkatire man nde ɗo bizzati kayre man nden ni wakkatire man nden ni ayaji goɗɗo bo ɗon jippo har wakkatire man nden ha maha damiril insan maha ɓernde ɓi adama ɓernde ɓi adama julɗo bi haysu yakunu yuhibbul khayra li gayri ɓi adama o latto o yiɗi khayru o yiɗanan khayru man tana maako o wañan sharru o huwanan bo hoytinango nawallaji ɓiɓɓe adama yani wakkati aqida man ɗon mahe imanuji man ɗon mahe ha ɓernde man ni wakkati man bo ha ɓernde man nde qur'an man ɗo jippo ha maha har mare manaji en ɗam manaji adilaku manaji yedgo hayru ila akhiri manaji mawɗi man ɗo ɗo kurfidiri nan tagi bi hadhihi alhaqiqa fi surati almudaththir haqiqa ka ɗo qur'an wakkati mahata aqida man nden wakkati man ɗon maha ɓernde man bo dow huugo yidgo kuuɗe hayru man be huugoɗe dayago kuuɗe sarru man ɗo wakkatire man nden o ko hollata ɗum en pottan be majum en tawan ɗum has ko jippi her aran qur'an ban ha suratul mudaththir alladhi tuftarab annaha sura thaniya ba'da suratul alaq koddirtengol kangol latti ɗiɗaɓol ɓawo jippago suratu iqra ɗo وذلك في قوله تعالى حكاية عن الحوار الذي سوف يجري بين من هم في الجنة ومن هم في النار هر حكاية كالله سنɗo yewti en har hiwar jewta mbaɗan ka hakkunde yimɓe ɓen wonɓe her aljanna be yimɓe wonɓe her yiite qalu yimɓe wonɓe her aljanna mbiɓe ma salakakum fi saqar ko naadi on yiite sakar ɗo qalu lam nakum minal musallin ena min gonano nder juuloɓe tan wala en ganano nder juuloɓe a walam naku nuɗɗimul miskin min lattaki bo min ɗon no ñawna miskine nden aran har ko jippina ha annabijo man ni haala en ɗamjiman ɗo ɓaawo rewgo Allah ceniɗo woɗitinanmo rewamo be julgo man ni wakkatire man ɓerɗo ɗo rabbe dow majum
e wakkatire man nden ɓe ɗo rabbe bo dow ñamdugo miskini en man bo dow inɗugo miskini en kama nantagi bi hada fi surati l ma'un wonen pottan ɗum bo ha suratul ma'un gon jannguɗen jonta araita alladi yukadibu biddin fadhalika alladi yadu ul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin e allah cen ɗo waɗi pewnowo dinaji ñande dinaji mbarjate o kanko on latti duñowo yatimjo ñaama hakke yatimejo o solnata bo dow ñamnugo miskinijo nden mbo ɗum nder ayaji man tati ɗe bo arana her surawol majum bo e mbiɗe makkinkeje wala lural har majum kanje ɗe makkinkeje ko nde woodi mbiɗo ayaji luttuɗe majum ɗe ɗo garanɗe ɓawoɗon man ɗo ɗen man ka lattoto madaninkeje a nde ɗum wolwani haala nafiki en haala julde ɗo hirɓe acci julde man foti ɗum larani haala nafiki en ma tati arana ɗe kam ɗum makkaje man to kanden har ɗo man leccen ɗo waɗi duygo yatimejo man soyde solnugo dow ɗum ɗo man ɗo ɗum nder ɗum ɗo nandi be fewnugo ñande dinaji mbarjete wala baɗowo ɗum ni sey mo wala ha ɓernde muɗum nuɗɗinki allah ceniɗo e nuɗɗingo bo ñalawmare nde dinaji mbarjete to wa indama istaqarrat al aqidatu fi nufus wa bada ilzamu al muslimina bil ibadat wakkati aqida man ka tabiti her ɓerɗe yimɓe jaɓi allah cenɗo o gooto kanko tan woni deweteɗo kanko tan woni kuwowo o wala kawtiɗɗirawo kanko mari fii fuu wakkati aqida man tabiti her yimɓe ɓawo ɗon farillaji puɗɗi jippago dow yimɓe e wakkati farillaji man jippi allah cenɗo waɗi nder dewe ɗe allah cenɗo lismini ummatore man rewora allah ceniɗo man ɗo o waɗi nder maaje ibada maliya dewal ngal jawdi sammaha zaka o ƴewnigal zakka wa ja'alha rukna thalisa min arkani l islam o waɗi ngal bo ɗum ruknuwol tataɓol nde ruknuji islam wa qaranaha bisalati fi mawadi'a kathira o hurfiniri dewal zakka man bo be julgo har nokkuje ɗuɗɗe her qur'an maako wiyama nokkuje jeetati o hurfiniri hakkude julgo be suuma be zakkugo wa aqimu salata wa atu zakata wa aqimu salata wa atu zakata waɗi takrar har qur'an wan haɗo aya aran suratul baqara wa aqimu salata wa atu zakata warka araki ɓooce julde dokke zakka juule be juuloɓe juule her jam'are وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس النبي جوي سلام محمد كوجي جوي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا حديث جبريل وي سلام محمد كوجي جوي سيداغو ولا ديوتيدو سي الله سنيدو أن النبي جو محمد لا ماكو ووچو جولده باودون وي وإيتاء الزكاة enen suumago lew ramadan mi hijjugo suudu har goɗɗo dokkaɗo bawɗo yettago har maɗo nden kam diga aran silama man wakkati jippo yeeso dewe man mbaɗa ruknuji silama ɗi yeeso ɗi gajibine dow goɗɗo diga nden man silama ɗon maha ɓernde goɗɗo dow enɗam dow yidago ɓawo silama jippini dewe man bo a shayi haala enɗam ji man be yidago man ɗo acci ɗum tawji haji ɗum hucitinkiji noon ɗum luttaba ɗum wonno aran man noon ha silama man ha farillaji bo jippo wala ha nder farillaji man ɗo farillawol daranangol haala en ɗam jiman huudugo ɓe ɓi adama enɗa ɗum malla inama o waɗi ha nder farillaji ruknuji dina man ɗo o waɗi farillawol lattingol ɗum dewal ngal jawdi kañum latti zakka man bako mbiɗen her ɗo allah farliɗini ɗum waɗi ɗum ruknugol tataɓol hurfidir ɗum bo be julgo ha nokkuje ɗuɗɗe her qur'an ولقد أدرك المسلمون أهمية الزكاة كإبادة تطهير النفس جول بدون أني أن فامي أهمية زكاة هود ماوند دول سننقل نشكو وأهميتها كوسيلة لحل كثير من مشاكل المسلمين أهمية دول من جول بدون فامي زكاة ودي أهمية ودي هم إناغو وسيلة دليلة harfistan go ɗuɗɗum nder muskilaji ɗi julɓe muskilaji buketeɗi gal jiha hunde فهذا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر رضي الله عنه يقول بعدما منع بعض المسلمين بمكة الزكاة متعللين بأنهم أمروا أن يؤتوها أو بأن يؤتوها إلى النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر رضي الله عنه باو النبي جو إجتي داما ولوتني النبي صلى الله عليه وسلم أدلق أماتوره وقت زكاة ودي أولولي هرمكين كوين هوتو زكاة mbimo zakka man kan kamɓe ɓe umranoma ɓe dokkitaka har annabijo joni kande annabijo sallllahu alayhi wa sallam maynama kam ɓe zakka man ka ha maɓɓe kam ka ittake na ɓe wala mo ɓe dokkitittaka seydna aboubacary wi
wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakka mi haban goddo cendudo hakkunde julde be zakka julde kam goddo juula amma zakka kam goddo fibotira be ngena annabijo bi'an do non man do haba be mako wallahi law mana'uni qala ba'irin kanu yu'adunaha ila nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum alayhi wondo be kadino yam tongorde ngelo ba be dokkanno de har annabijo gal jiha dewal ngal hunde mi haban be mabbe sibbe gadda tongorde majum famugo ahammiya zakka man sayyidina umar abubakar jabai zakka man o dewal majum ngal do ngal walo ngam sabida ta'lilaji dibe do gaddi وما دل المسلمون في أصولهم المختلفة يهتمون بهذه الفريضة جل بتشدي هاد زمانو جمع فير جيفو بدو كمي فريلة والويتين والزكاة وقد بحثها الفقهاء في مختلف أصولهم مودي بيندو بهر فيكمان ببدي تكهر مسألة والزكاة هاد زمانو جمع فير جي وبينوا كل ما يتعلق بها من أوضاع جديدة طرأت وأشبهت بحاجة إلى بيان للحكم الشرعي فيها يبانجي نبو تودي كيسون بيئتو كان فوها المسألة جي زكاة be en fu har jamanu mudum en don bangina de bangina ko wete kita sari har masala ha ko yotti en man do masalaji wudi ha babul jakamajum do be bidi take dum de to wodi masalaji pe hande man do ma masalaji pe idi hande man la shakka wurko fe ilati dum kesum wodi lortorde de yimbe lortoto har mudum keba diga mudum man do noy pistirta masalaji kesidi do to irisu fil qaradawi recendo hinnomo be tugago do ko winni modi be men bindi har zamanuji fere man o windi deftere wete fikhu zaka wol wani do kala ko hisditi her yakeji meden di gonduden di ka fu deftere de mujallaji didi o de lati to ni dum himmago farilawol ngol do har gal jihare wodi ahammiya ha sengo nasku sengo ruhu goddo wodi ahammiya bo ha fistugo muskilaji di julbe وفي الأسل الحديث عندما ظهر رؤوس الأموال الضخمة ظهر الاهتمام بالزكاة على مستوى المؤسسات والمنظمات هذا من ميدن حسر جونتارو وقت رؤوس الأموال الضخمة وادي كابيتوجي مو إمبادي إزينجي إمبادي ngurtini kujeji be mari kapitoji mapindeji masin dum yimbe numatano bi adama jettoto no hamargo dum ko salino to do man hande man bo ihtimam himma go zakka man wadi ala mustawa al muassasat wal munazzamat wal afrad do mustawa muassasat ji fondation ji don munazzamat ji organisation ji don biditi dokki ahammiya gal jiha widitago masalaji zakka man فالمجامع الفقهية أولى الاهتمام بمسائل الزكاة باعتبارها عنصرا مهما يتميز به الاقتصاد الإسلامي عن الاقتصاد الوطني. مثلا بنا مجامع وجبنا كوية أكاديمي دي فيك أكاديمي دي بريدانس ميدان أكاديمي جمن بدأ لمن يفوت كمي مسألة زكاة من يبدي يسرو قال وطدو دم يبدي يسرو قال جاء إيكونومي جتبو إيكونومي إسلام من دون اقتصاد الإسلامي دون هندك أن الدين قال بهورم قالوا جانجنا يونيفرسيتي andal economy amangal de ngal occident en bi to di economy iktisadi islami bodo dun jange ha jami'aji ha university ji to dum iktisadi islami dum economy kularani islam to modi be majum jangobe economy man be bawo be ni be dari de ko ni ha economy latinga positive nga badanga man do be dari boku de ko silama principe mabadi uji islama waddi be ngurtini iktisadi islami man bendari nder mumayizati iktisadi islami nder ko sendi titta economy ko larani science economy ko larani islam do masala zakat dum nder unsur nder anasirji cenditan iktisadi islami an iktisadi alwadi dum senditan iktisadi economy ga islam be economy positive latinga ga occident en كما أن معهد البحوث والتدريب التابع للبنك الإسلامي للتنمية يهتم بالزكاة وينظم دورات تدريبية في العالم لشرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة معهد الزكاة والبحث معهد الزكاة أو معهد البحوث والتدريب بنك الإسلامي بيتن بنك إسلامي دي ديفلوبمون ودي معهد بماري بن انستيتي على ريسيرش على فورماسيون انستيتي مانغا غادو توكاني بنك الإسلامي ما غادو جي مويا هاردو عالم دو فو غادو وانشا بايا nga wada dawraji séminaire di formation mofta yimbeji mbaɗa séminaire be muɗum e mbolwa dow masalaji zakka man ɓe carhana ɗum deydey ndani zakka man hani hutinerego ni hani hutinerego ni hani hutinerejo deydey ko leɓotirta ɓe wakkatiji ɗi gonɗe في العالم لشرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة وهناك ثالثا المعهد العالمي لعلوم الزكاة بالخطوب
non wodi ha fahin mahdi al-alami li ulumi zakat wodi mahad institut international hala ko larani science ko larani zakka ngam bodo ha Khartoum kanga bo ngadon forma yimbe kadon dum mahad dum institut nga jangina nga wurtina yimbe lattibe spécialisé be yimbe jangube gal jiha domin zakka do tan no zakka man ka moftirte noy bu idara maka administration man no wa'ata noy ka sankitirte do bo dum bo ma han man kanjum suklani amma bon ngan bo nga huwi her majum dudum nga windi e majum dudum to len ha wakkati gonden do ngam andugo ahammiya zakka man jihaji dudi don dari kimma ha zakka man dum kuwa do mudum to amma hajjata jihaji man rama ido kuwa man do ido kuwa do majum sensibiliser julbeji man bada séminaire ji man nodda yimbeji jaalira ha nokkuji séminaire ji man badete dirto ngar ha lesde majum mofta yimbeji bada séminaire ji be mudum en charhana dum en to amma hunde hande jimmonde daro non de wada wakkatire worena caddum dum yidi be seeda hadum daro to kadi rama juhuji man do di don tidal man ngal don ngal andangal bo ha kala lesdeji fu lesdeji jude man do daren ha do de ko sali ha Afrique meden do nga wodi goddo don docteur bietedo docteur docteur Youssouf Khamis to wonan dum professeur jogal je économie man o wodi article o windi bana makala ni o windi dum do zakka mo wadi enquête ha do Afrique man do fu hala yakeji zakka no salorto ha dawlaji Afrique do amma o hoji échantillon ji bana échantillon ji jeedidi latti dawlaji jeedidi woci Ethiopia aran Ethiopia man do zakka no sankitirte ha ton man o wi muassasa don muassasa biata Bilal al-Habashi muassasa Bilal al-Habashi muassasa man bana fondation Bilal na ladan jo annabi sallallahu alaihi wasallam to kanko na Ethiopia jo no to be man de wadi organisation ko inde Bilal man dokki inde organisation man to muassasati Bilal nga ha lesdi Ethiopia do kanga suklani dudum ngadon himmi ngado suklani hala laafuɓe hala miskini en hala yatimɓe hala imam en julurɗe hala du'atu en yewnotoɓe her lawol Allah cenɗo hala jangirle to kanga man nga bana ha Ethiopia man kanga suklori moftugo zakka man senda ɗum dow jihaji lattiɗi keniɗi sendanegom nden ɓe godi bana Ethiopia man nden wodi organisation ɗum tuklaninga moftugo zakka man suklaninga bo sendugo man dawlatu Nigeria bo ɗum bo nder ko an keddima ko o laari ha Nigeria man bo o wodi fondation ji ɗon ma ha bana ha étaji lattiɗi bana Kano be ko wiyete Jigawa be Zamfara étaji tati ha nord Nigeria ɗo kadi wodi fondation ji ɗon amma fondation ji officiel ji ha moftugo zakka man be sendugo ka to amma wilayaji gal jiha Fombina gal jiha Woyla gal jiha Fombina ton din kam organisation man wona ha ton julbe man ben kambe ben be zakkobe man ben to biti zakkaji mabbe kambe ben galoto sendugo zakkaji mabbe be hoore mabbe bana ko woni hal ha meden do Ghana bodo ko bo nder ko o yehi nder ko o enquête ji mbada do mudum bana bodi ko be Ghana bo don wodi baytu malil muslimin dum organisation ma no danga baytu malil muslimin do bo dum munazama tawiya dum organisation amma dum nga yimbe gaddata zakkaji ha mubbe sagoji mu ngam na dum organisation wa officiel wa foti nga dolda inama dum organisation wa daw inkewa to bo julbe don gadda ha bana lisdi Ghana man bo kambe be ngodi organisation ko laren zakka man be organisation man nga don hu zakka man nga senda dum to wobbe bo don foti hander Ghana man do be kucitinta zakkaji man be jala organisation be dum zakka be de bisura fardiya mu fu zakka na hore mudum santa dum bo don feddo wada Kenya dawlatu Kenya la yujadu biha ayu tanzimin yastajbilu zakah ha Kenya bo organisation kucitanga hotan zakka lorto senda kaman do wala halisti Kenya inama yatawajjahun bi zakawatihim ila al-masajid fayatimu tawzi'uha hunak niyabatan an kabe bo al-adama be ha Kenya man do zakaji man be jardum ha julurde man ton cerwotira be imam en julurde man do timma sendugo zakka man timma gal jihato Niger bo der ko an keddi ma ko mobi to man bo kambe man bo wi be do kucita be dum do zakaji mabbe to be itti be do jara dum wodi organisation ji kambe bo do ha mabbe jama'atu hiya sunna do jama'atu tabligh don ha meden do jam'iyatu unas wodi association be biata association unas to
organisation ji ɗi ɓe ɗon jaha hamaji ɓe dokkita ɗum zakkaji maɓɓe ɗin man lutana ɓe ha sendugo zakkaji man bana turku sufiya fo o wi ha ban Niger man ɗo turku sufiya fo wodi dawru ha jabgo zakka man laabi sufiya man ɗo e jabgo zakka man yoga Niger en ɗon jara ha tun man ɓen man ngalo sendugo dawlatu Mali la tujadu biha muassasa hukumiyya ha Mali man bo muassasa non fondation non officiel wani moftan nga zakka majum nga laamu man darni bo wala رغم ارتفاع نسبة المسلمين فيها بنا كون التي pourcentage تطلع هاتم برا تبانجنا حتى مرة بو أما organisation من ولا أما ودي كوب بيئة هم دار القرآن الكريم organisation كان بو قالوا داروها موبتو زكامان بسندو كوكا بنا بو فوتي همالي من بو وي يبقى سند زكام من بطريقة فردية مو سند نحو بلاور مفوض ولا بقولتي ولا همالين دولة جزر القمر بو كان بيئة بنا إيل دي كومور نبودم دولة منغا دولة مسلمة 100% سكان أبيتان إما فت جلبة تمر فوق جلبة كم بو لها منظمة تستقبل الزكاة وتقوم بتوزيعها ودا بنغلا أورغانيزاسيون كوتي تنغا زكامان وكوتي زكامان باو اللوتو سندر وإنما يوزعها أصحاب الأموال بصورة فردية جمع الجولة من سندة الزكاة جمعهم بصفة فردية بصورة كموي فيرم هذه نماذج لسبع دول في إفريقيا ذكرها الدكتور يوسف خميس في مقالة أنواع الزكاة في أفريقيا نماذج الدكتور أوماني تنمها الكلانين أفريقيا ونزكى ونها أفريقيا باو مقدمة قال ودي يمول واري وهناك سؤال جاءنا ودي يمول ورانيين ملخصه ما يلي ملخص ما قول كوتو حميدن إن مئات الملايين يتم إخراجها سنويا زكاة لأموال المسلمين بليون جي تيمة دونغورتيني كيتان لفو دم زكو جولة جولة إضافة إلى زكاة الحيوان والحرش من بسدها فين زكاة حيوانوجي بنانائيين زكاة ديمتر له den kam der lebbi sappo e ɗo jawdi ɗuundi masin ɗo wurtide حالتي من دول ما هو الأثر الملموس الذي أحدثته هذه في المجالات التالية جودي أوندي نغورتين تيدي من دو باتي إيه لاتي كو جودي من أشي جي أطول ها مجال جي دومين جي توكوتوري في مجال الاقتصاد هر دومين كولاران إيكونومي كم فقيرا خلصته هذه الزكاة ورفعته عن مستوى آخذ الزكاة إلى مستوى مؤدي الزكاة لا فود نوي فود ندير لا فوبه زكا man ka hisni dum her la fere ka wurtini dum diga ko o zakka ka hori dum ha dokko zakka be de fodde nde dum istifsar aran fil majal al-ijtimai majal kularan ijtimai domain kularan hal social kam yatiman kafalatu hadhihi zakka yatimi en noye zakka ka kafalni dum fi dirasatihi har jangirdam de fodde yatimme noye latti zakkaji jawdi ɗundi ndiɗo waawi jogago ɓiɓɓe yatimɓe hucitini ɓe ha jangirle ɓe jangi haɓe timmini jangirle maɓɓe ɓe ko e diplôme ji maɓɓe towɗi ɗum fodde de fodde ndeye wa kam armala sa'adatu hadhihi zaka fi takhfifi alami faqdi zawjiha e noy armala bo mo gorko mo maayi acci ɗum famille ji man ɗi andaɗi rewɓe ɗon jooɗi ɓe aramil e ɗum limgal ngale nder ala aramil en ɓe wonɓe mum maayi acci ɗum ɗo zakkaji man ɗo koytinani ɓe hattago gorko maɓɓe dede fodde nde fil majali ta'limi wa sihi haddomen ko larani ta'lim ko larani enseignement ko larani bo sihi ko larani jamu hal hunaka madrasa usisat bi hadhihi zakawat wodi madrasa ɗon assasnanga mawwalnanga ñiɓa be zakkaji manna أو مستشفى ولا ودي أوبيتالنا أو مركز صحي ولا وكن بنا سانتر دي سانتني كوجة ديرو دوية استفسارات جي غر إهر يامول ما وإذا كانت الإجابة على هذه الاستفسارات سلبا تجواب دو استفسارات جي غر إهر من فو لا تكدم سلب لا تكدم نيجاتيف ولا فأين يكمن الخطأ تولا من كم تبوفل من هيدي وكيف يمكن تصحيحه اني هيب نوتو كوريزا وإثنا بوفل بينغول غول دوم لاتي اسئلاجي شيمبيدي
latti ɗi kucitinaɗi her ɗerewol her meɗen to ngam dar ɗin dikka mbaɗen asilaji man ɗo ɗum mawdu'u ko dareten ha jonde meɗen lil ijabati ala hadhihi tasaulat naqul ngam jabago dow tasaulaji ƴamɗe ɗeɗo mbiyen inna jami' al mu'assasat wal munazzamat allati dhakarnaha والتي تعتني بموضوع الزكاة تستهدف من بين ما تستهدف تعريف المسلمين بأن الزكاة ما شرعت فقط لتحل مشاكل المسلمين الوقتية المرتبطة بموسم من المواسم مبقى المؤسسات جديدة فونداسيون جديدة organisation جديدة windu be non afra en particulier en non windu be do zakama be fu ko be nufi man do der ko be kuwata man do andingo julɓe nder ko ɓe nufoto har babuwol zakka nufayeji ɗuɗɗi nder nufayeji arani man kam andingo julɓe zakka ɗo ka sar'aka ngam ha ka fista probléme ji ɗi julɓe amma latti ɗi waktinkeji latti ɗi wakkatiyel jonta marɗi saison bana fista probléme ji her suumaya bana fista probléme ji wakkati layhago wala ko nandi e mum ɓe fuu ɓe ko ɓe potti dow muɗum zakka man ɗo ka sar'aka kam ka waɗaka ha sharia ngam ka fista muskilaji keƴaɗi pe'otoɗi wakkatiji keƴaɗi ni kanan nden kana ɗum plan lattinga daranga haala économie nden kam wa innama shuri'at li tu'alija awda'an muayyana innama ɗum zakka ɗo ka sar'ama ngam ka alacino ka tireta woodi awda'aji gone lattiɗe keeriɗe fi hayatil muslimin kanjum latti zakka man ɗo ka tireta alfaqr ka larana mas'ala haala laafere wal jahal ka larana mas'ala haala majjere har julɓe noyi moyen ji ɗi zakka man ɗo kabrata be laafere noyi moyen ji zakkaji man ɗo ɗi kabrata be majjere wal marad noyi moyen ji zakkaji man ɗo noyi ɗi kabrata bo be ñaw ɗiɗo ɗi kala ko muassasaji ɗiɗo ko kimma kam pat kanjum ɓe ɗo kucitina julɓe zakka man ɗo na ɗum hunde sar'ande ngam probléme hon pe'oto kon pamaron ɗo zakka man wara solution na hokka solution probléme ji man innama ko nuffete man ɗo ɗum huppa ɗum plan mapindiwa gonan nga ɗum feccere mawde her nder iktisad har nder économie ko larani islam ولكن الزكاة وإنما شرعت لتعالج أوضاعا معينة في حياة المسلمين هي الفقر والجهل والمرض ولكن الزكاة لا يمكن أن تقوم بهذا الدور أما زكاة من كواوتا كدرنو دوره كمرا رول حبدو بلافر كمرا رول حبدو بمجر زكاة من كمرا رول بو حبدو بنيوجي كواوتا كدرو درند من إذا لم يكن هناك تنظيم يقيم عليه تقوم عليه إدارة كفءة ومؤهلة تودا organisation ولا بو إدارة ولا administration ولا تينغا compétent مرنغا باو إغال جهة فاهمو بأندل دون كان يقول لتي زرات زكما هذه الإدارة تقوم بحسب الحالات إدارة منغا دارو حسرق حالات ودا إتجي ودا رسانسمانجي حالجي كاجي إجوب انغونتري to nga waɗi nga hasri nga waɗi recensement kaaji ɗi julɓe gontiri nder ɓillaji mum nga laara bo ko nga heɓata balatti ɗum moyenji ɗi zakka man nga laara kaaji ɗi nga recensement ɗo noyi nga wawata huudugo be ko nga mari man ɗo ngam ɗibbugo ngam hurgugo ɗumɗo man ɗo suma tada sullaman lil awlawiyat to nga hasri haalajji man to nga waɗi étude ji maaga nga wurtini kaaji kaaji to nga laara nga waɗa sullam to wodi ko nga woni het jungo maga ngam gajiya zakaji man nga lara ko mari awlawiya ɗume mari priorité ɗume fuɗɗirte ko fuɗɗirte man fuɗɗire to ɗum ɗo to zakka man lattaki wodi organisation ngaɗo kam fu ha nga haɓa be ñawu man nga haɓa be majjere nga haɓa be ɗum ɗo be laafere ɗum timmata min babil misal nder babol misal hal hasrugo haalaji hedgo haalji hedgo kaaji resansa kaaji ma ɗo nder babul halat man masalan ko en bana misalu har ko biɗen ɗo hunaka shabab yutkinuna khiyata woɗi ɗon shabab en ɗon ɓe ɗon mbawi ñodgo
walakin laysa lahum imkanatul husul ala makain amma be mbawata margo kekeji tuppoji do masala fatakumul idara hadhihi al idara jihara nde do hokkede hocande zakka man do de filobe man foti wodi ko dokkata dum her zakaji man be ndara be immo bi dirasati al imkanati al mawjuda be ndara moyen jidi maradi wal awlawiyat be ndara awlawiyaji bo priorité ji bo to be ndari imkanaji don to be moyen ji don be ndari priorité ji bo foti jonta do puddiren be shabab en lattibe be ngala kuude be mbaawi nyoggo amma be ngala ko be kutinira foti hitande man soda kekeji hokkabe wala sabab yutkinuna nijara bana wodderki en foti en ngodi sabab en be mbaawa nijara mbaawan fannuwol ministère amma be ngala alaji kuitirdi to foti idara man laara moyen ji di mari laara priorité ji di jo'ini to foti soda hokkabe kambe man to letto gebe man de kadi kade ngurtate wodi ko de kuwata man foti nyamnade e foti hatta latto subta derke en man sabab en man to hebi sabab en man do be ngala sanaaji be ngedi be ngala sanaaji hucitina be ha ekkitingo sanaaji yarabe ha menuisier en yarabe ha bana nyotobe yarabe ha bana sanaaji goddi be formo ha ton to be formake man idara man lara harbe formi man do wodi sodanan be kaza sodanan be kaza be kutinira letto en don usta be majum lafere en usta be majum badala chômage لكن إيجاد مثل هذه الجهة لا يعني مصادرة التوزيع في أيدي المزكين أما هو تنرغني مرغو جهارة ودي هرندر لسدي جهارة دون لجول بنغاران ndoka zakam ullarani hala numoji dow dede no zakka man ni haka ya takayido yo man do wodene jiha man do nako dum nufi hocugo zakka man kafu har juude zakobe musadara kamila hocaka musadara no musadara kamila wa inma yani takhsis juz'in min zakatihi lil jiha al muqtara ko dum nufoto kam hedingo juz'u hande zakaji e man do har jiha latti do muqtara والجزء الباقي يبقى له فيه التصرف طبقا للضوابط الشرعيه جزء لوتو بولوتا ديدي وتصرف ماكو ديدي طبقا للضوابط الشرعيه ديدي نو شرعي هوتينيرا ديدي نو شرعي ولو سندو دum ديدي نو شرعي to wondo dum wadan ko proposer ban ha meden do tagana muhimma meden kam sensibilisation famin ko proposer ten kam be latti be wurtino be zakka man ben kamɓe ɓen marata organisation kamɓe ɓen créata organisation ɗum zakka maɓɓe ɗum dewal ngal maɓɓe kamɓe gurtiɗi ɓe ndaara organisation nde ɓe moɓe mbaɗata caka maɓɓe man to woodi moɓe to jihare wonde wurtinde ɓe bo jihare man latto ɗum sawari be wallirgo be rayuji ngam ɓe anda hunde maɓɓe ɗum zakka ka ɓe gurtini ɓe ziraka bo be hoore maɓɓe wa awdatan ila al istisarati al walida en gartan ha istisaraji calinoɗi man ɗo jamɗe calinoɗe ɗe fa ina alhalati alkhassa bil ashkhas alwarida fi alistifsarat la yumkinu alijabatu alayha wodi halaji khassa ha nder ko ƴama ɗo wodi kaaji laran yimɓe bana kaaji daran ɗi yatimɓe bana kaaji daran ɗi aramil en bana kaaji ɓe worɓe mum maayi accan ɗum bana ka ko larani laafuɗo noon kaaji irin ɗi kam en mbawata jabago dow maji mbi'en zakka man waɗi ha maji kaza li'annahu laysat hunaka idara asrafat ala tawzi' wa arafat min khilal tawzi' anna fulanan kana faqiran wa annahu istabada min az-zakat fi tatwir halatihi al-iqtisadiyya wala idara marnga archive direction marnga archive nga lorotoɗen ndaren idara man bo nga wiyan en wayne o nafitorake no be zakka kanyum sottinimo diga nokkure kajare yarimo nokkure kajare idara man wi'an famiji kazaji ɗum aramil en ɓe worɓe mum maayi acci ɓe ngodi kala lewru fu komin dokkata ɓe idara man wi'an yatimɓe kazaji e kaza en limgal kaza ɓe ɗo nder l'école ji idara man kañum yoɓanta ɓe nde wala organisation darinoga kam en mbawata hokkugo jawabuji dow ko larani haala ashkhas en ko larani haala yimɓe kam amma ma yahussu ngayra hadihi al amma ko latti ko larani na haalji ɗiɗo ko larani haala ban hôpitaux ji ko larani haala jangirle
to ka foti wodi ko mbaweten wiigo deydey ko saali her zakkaji har lesdi meɗen har meɗen deydey expérience ji ko jiɗen ha marwa ɗo amma ma yankusu fi gayri hadi hala fa innahu min waqi'i tajribatina yumkinu alqawl har waqi'i tajriba meɗen enen ni ko jiɗen ni heɓini to wiigo bi anna almarkaz as-sihi bi bamare centre de santé nga bamare nga ka sahamat fihi zaka wodi ko zaka participe ha wadgo ngal ba jisu arano man o yeso ara e puɗɗa no ñibgo ko ɓesdi dow ɗon ɗo parti wa arana nga ɗo la shak wodi zakkaji julɓe nasti ha toon zakkaji nastuɗi jus musahama kabira wodi participation ji zakkaji julɓe her meɗen ɗo nasti ha toon kama annahu wa in lam takun hunaka madrasa qa'ima bi zatiha buniyat bi tamwilin min azaka nun bo ko nde waɗa école wa nun daringa nga kam zakka nun financi ɗum tan ko nun waɗa bo fa inna hunaka musa'adatin minha wodi balle ɗuɗɗe hergal jiha zakkaji man tatamassal fi bina il fusul balle man ɗum banga har mago fusulji fi mukhtalaf al madaris al islamiyya har feere feereji nder madarisji marɗen madaris islamiyya ɗo wodi ko wallita ɗuɗɗum her ñibgo kilasji lawol majum bo ɗum zakkaji majum ɗum bo ɗum hunde nde anduɗen seedotoɗen dow muɗum كما أن الزكاة قد كفلت عددا من الدعاة للإقامة مع المهتدين non bo nder ko ceedotoɗen zakka man ɗo wodi ko kafalni yewnotoɓe har lawol Allah ceniɗo wodi yoɓanteɓe ɗon sanganaɓe ɗon deyde lewru fu wodi ko dokkete ɓe jaha ɓe jooɗoyo bo ɓe har muhtadi nokku silmuɓeji kesum ɓe jangina ɓe ɓe gasoɓe ɓe julda ɓe maɓɓe ɓe jangina ɓikkonji maɓɓe ɗum bo en ɗo ceedi zakka man wodi ko huuɓi her majum ɗuɗɗum ha nokkuje bo ɗuɗɗe to ɗiɗo kam fotan ha jawabu ɗo foti mbi'en to hadha wa inna istimrara tawiya il jadda no wino en mbino foti to ɗum négatif no kam toye makmanul khata toye bofol woni to en mbawata wiigo jawabuji man ɗum négatif wodi ko huwa la chak to amma hagal jihare nde yaman ɗo en mbawata hokkugo jawabu ben mu ngam en ngala arsifji ngam en ngala idara dokkan nga en nda détailji en mbawata bo loroɗen har kala zakkoɓe her wuro ɗo fuu ha loroɗen keɓen renseignement ji to wodi ko ɗum ɗo larani to wodi ni organisation man ngadaraki ha deydey ko renseignement ji man fuɗi keɓoto de fonctionnement zakka man bo latto deydey no yelete man ɗo to wodi hapa ha majum bo tawiya waɗaka ɗum sensibilisation waɗaka ɗum nden tawiya man nden hapa man ɗo foti latto gal jiha men enen en mbaɗay tawiya jadda sensibilisation ji ɗuɗɗi ngam sensibilisation ɗum kanjum tan latti moyen waylugo nasku waylugo ko woni ha hakkilo ngam yimɓe marata wasila doɗɗugo goɗɗo dow huugo amma to canji hakkilo maako kanko on ɓe hakkilo maako kanko huwata nden to wodi makmalul hata ha masala man ɗo ngakkugo sensibilisation ngakkugo huudugo be hakkiloji julɓe andina ɓe to hayru woni wa alla nansa min hilali tawiya bi duwuti l mawjuda ala l muzakkin to en ɗo mbaɗa tawiya en ɗo sensibilisa ittoɓe zakka ma dow hucititgo créa wara organisation yel no ngel foti fuu ngel latto ɗum basel ɗum seliliyel aranel zamanu to huciti ɗum mawnoyan ɗum latto ɗum hunde wonde feere to wakkati sensibilise ten ɓe dow niman ɗo ta goyten man pression ji kamɓe bo ɗo dow maɓɓe pression ji man to addalnama wodi ko ho'ete seeɗa har jihare yaran ha hayru man ɗo goɗɗo nder al adaji yimɓeji meɗen goɗɗo wodi ko o hokka hikka o ko o zakka to hokkama mawri ko ngakki man ni duniya fuu nana ɗum nde ɗum lattu ɗum nonde nder pression ji dow yimɓe ma min rawanɗo en mbolunoɓe en yewtida ɗum ɓe ɗuɓɓe nder zakkoɓe ha meɗen ɗo zakka farillaha man ɗo foti ɓe ɗo ɓesda dow maka ɓe ittan ɓe cenda ɓawo ɗum fe'o sey ɓe dokka goɗɗo peƴƴiɗo man ɗo waɗa to kadi haaliwol ngol ɗo ngol e ndullantangol ɓen ittoɓe zakka man
to en sensibilisan sey sensibilisen communauté man nga pat julɓe man ɓe fuu e ngam andinen ɓe bi tarifihim ɓe andingo mofgal julɓe man ɗo bi anna shakhs alladhi yu'adu misla hada al ittijah yumkinu an yakuna yawman ma huwa aw wahidun min zurriyatihi mimman yastafidu min hadhihi tabarru'at foti kanko pe'otoɗo hande kam min mi nakkisanama koni foti kanko man o to wodi organisation dari foti ñendere wonde kam organisation man huwananmo huwanaymo kanko foti ñendere wonde kam goto nder zurriyaji maako to hunde man zama ɗum we'itake nder zurriyaji maako organisation man huwanan nden julɓe sey paama ko nufete wadgo man ɗo na ɗum sarrugo ɓe ko nufete man ɗo ɗum hayrugo julɓe man fuu ngam to julɓe man ɓeɗo enɗinira ɓeɗon andinda ɗo nokku sangara woni ɗo wurde woni ɗo ɗum wodi lakin woodi ha ɗo nakkasaji ɗon ɓeɗo kaɓana wallitirgo har sukugo man ɗo ɓeɗo ballotira man ɗo wakkati majum Allah bo wallan ɓe Allah ceni ɗo annabijo sallllahu alih wa sallam o wi wallahu fi awni l abd ma kana al abdu fi awni akhi Allah o ɗon woni her wallugo jeyaɗo fanna jeyaɗo ɗon woni her wallugo derɗo wa akhiran fa inna alwaya bil maslaha al amma la shakka yasdadu fi nnas bisdiyadi ta'lim jonta ɗo wakkatiji gonɗen ɗo wayu rengo yimɓe faamugo yimɓe ko woni maslaha al amma ɗo ɓesɗo maslaha al amma ɗum bana intérêt général man ko mbiyeten intérêt général man ngam jangirle ɗo cankito jangirle islamique ji jangirle ɗeɗo man fuu yimɓe ɗon paamani intérêt général ɗum ɗon ko wodi intérêt ji ɗon individuel ji intérêt ji ɗi muy fuu hoore man ɗon bo amma hakkiloji ɗon paama kam intérêt général ɗum ɗon walakin il ananiya kadalika tasdat amma ananiya bo ɗum ɓesdo ha zamanu men ɗo ananiya ko mbiyeten égoïsme moy fuu hoore mum yiɗani moy fuu hoore mum yiɗani ɗo rangma faamu man ɗo ɗon amma ananiya bo ɗon faamu kam ɗum hunde nde hakkilo ananiya bo ɗum hunde nde ɓernde ɓi adama bo ɗum kuje ɗiɗi man hakkilo be ɓernde nden hakkilo kam famanda hunde nde kam ɗo woni maslaha ummatore kam amma ɓernde bo kañum bo ɗo yiɗi maslaha muɗum kañum ni ko wondo maslaha ummatore wonnoto to ɗagaji man ɗiɗi har ɓiɓɓe adama ɗo ɗaga hakkilo be ɗaga ɓernde man ɗo to sey hucitigo har Allah noon wakkatiji ɗiɗi fu ɗum ɗon ɗaga hakkilo man ɗo hewto maslahal amma ɗon intérêt général man ɗon amma ananiya bo kañum bo ɗo développe ɗon ɓesdo noon ha ummatoje Allah tan mari man sanjugo hal man Allah on tan mari sanjugo hal man to nden fa nasalullah azza wa jal an yarzuqa an-nas al-awdata ilayhi en ɗo toro Allah ceniɗo o wartina yimɓe her maako o riska en garten her maako to o riski en gartigal lawol Allah yimɓe ɗon garti ɗon numana Allah hunde fuu Allah ɗon gaɗa kuuɗe yimɓe ɗo tammoro Allah on ɗum kulagal Allah man fa sawfa yatagallabu janibul maslaha al amma ala al jasai wal ananiya to ɗum man waɗi wuttudu maslaha al amma intérêt général man ɗo wuttudu man jaaloto jasa elende ɓe ananiya ɓe yiɗango hoore mum man ɗo to innahu jalla shanuhu waliyu dhalik kanko mari ɗum wal qadiru alayhi kanko bo latti bawɗo dow majum wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin ede ko ɗotoɗen en jetti Allah ceniɗo assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu heɗɗoɗe en ɗum no mbowi kala wakkati fuɗɗeten tafsirji ɗo fuu en ɗum mara nasiyaji nasiyantoɗen derɗiraɓe meɗen waranɓe ha nokkuɗo jalɓira ha faydaroɓe tafsirji en gari timmingo ɗo bo en ɗon kaldina nasiyaji ma kanjum man bana wakkati mbonoɗen man jiɗɗen ha mbono anan kam en getti jawmirawo subhanahu wa taala e fonduɗo en daranago kuugal manggal latti faydorago ɓe tafsir o e toro o hokka en mbarjari ha majum o waɗa en koye nafitortoɗe ko nanɗen majum e daraniɗo fasiran koyen bo Allah wardo ɗum hayru tin bande mako yo har ko nasiyaji ɗe umroyi wettinana en hara noon man kam derɗiraɓe men woodi derke'en ummiɓe daga feere daga lewru ɗo fu ɓe acci cuuɗe maɓɓe ɓe ngari ɓe ɗon dari ha ɗo aynana en bakkanteji meɗen cirinana en nayi nastirten kamɓe man ɓeɗo ɗo ngal ɓe dari ngal wala ko ɓe joɓata ɓe ko ɗume kam paamen ɗum ha ɗo na woodi hay algol nga ummi ɗum yoɓa ɓe
innama kamɓe ɗoori ɓe ko'e maɓɓe ɗaɓɓitirgo bo mbar jaari ha jawmirawo subhanahu wa taala to woodi ko ɓe ɗaɓɓitiri ha meɗen kam sey toranoɗen ɓe allah hokkuɓe hayru ha majum ɓe allah lutanɓe deydey ko ɓe acci wakkatiji maɓɓe bo ar haajeji maɓɓe to jihaare ɗiɗawre man bo no ɓe ɗaɓɓitiri bo to woodi ko ɓe ngaɗi goɗɗo har wakkatil ɓe ngari man ɗo yawa mbiya goɗɗo darnuɗo ɗum musa ɗum hakkilo yiɗano darnugo ɗon ɓeɗo ɗaɓɓitiri on majum yaafoɓe ha majum allah hawti ɓe wakkati majum man bo salake to ɗiɗaɓon bo gal jihaare yimɓe ko laarani nisam kuje sawtu gal o parleji ɗo ɗuman bo ɓeɗo kawra ɓe muskilaji ɗuɗɗi ɓe yimɓe ɗum hunde nden na aɗo jooɗi ha nokkure woore keɓata ɗelitoɗa kowoni gal jiha ɓe ɗon jooɗi ha ɗo sawtu wala gal babal feere yimɓe ɗon tela ɓe ɗum majum man ɗuɗɗum dole ɗum waɗe nde kanjum waddi yimɓe keɓaynani ma kamɓe ɓe ɗo ɗaɓɓitira yimɓe har to woodi ko ɓe dammiɗi har songo sawtuji man ha yimɓe ɗo yimɓe jaafoɓe ha majum kamɓe man bo kuugal man ngal ɗo ɗo ɓe ngaɗi tiiɗat ha majum man jamu ɓe ɗo toro Allah warjoɓe hayr e woodi jihaare on nde bo ummaninde en derɗaaɓe lattiɓe wonɓe kamɓe man bo ɓe ngari ɓe cuklanake en haala waɗdango en kuuje kuuruɗe bana kurubji gaɗaɗi ha julirde man bana ampiliji ɗo ɗum man bo ɗum hoytinani en kuuje kuurngal en ngala muskila yide ta albo e ɗum janga e gal jihaare sawtuji man bo ko ɓe gaddani en majum man ɗo o ka ummatore yettiɓe dow majum to toranoɓe Allah warjoɓe hayru to e derke en meɗen dariɓe man bo nder ko ɗaɓɓiti en man gaɗanɓe dow Allah foonuɓe ha hayru jaɓanɓe kuuɗe maɓɓe ma e nasiyara gare ha bo ko jiɗɗen andingo derdaɓe en ɗon bolwata tum Allah fooni en jottake ha ragare ɗo kala nde garɗen fuu to en timmini en ƴoccanidira be ima to jonta bo wakkati en ɗo bako mbownoɗen man ɗo en ɗon andina yimɓe useni hannde ɗum tan kam ɓe acca ɓe ngam yimɓe ngaɗan ujunere woni ha bakum daga nder ɗo ɓe yaasi ɗum en koddiri goto fuu se safotoraɓe maako kam la sakka ɗum teddu ɗum kañum kam feere on hokki junngo dilli amma kon ko ɗo joni ɓe fuu maɓɓe se o safotoraɓe maɓɓe ko ɗum waɗatani ɗum waɗa ɓillotira ha nokkuyel gonɗen nangel hoore mum e to ɗum ɓuri noon majum man ɗo ɗum illa ɗum kanko on hoore makko kadi ko nasiyantoɗen derɗaɓe torotoɗen ɗum kanko en ngaɗi do a jonta kam accen ɓe mo kuuca woodi ardiɓe men goni haɓe gaɗan ɗum lawol dilla ha oɗon majum man caafa yimɓe ɗon yetto to goɗɗo yiɗi han sanoya wala muskila ha ma kadi jaafe bo dow wolugo dow moɗum man ɗum dammuɗum ɓuri jettuno on allah ɓoto balɗe men sumay man yalta en bal yalta en ni hokka en bal jaari kuren wassalamu aleykum wa rahmatullah hiraɓe en mbaɗan ɗo kadi Allah cenɗo Allah yaafo en fof Allah wirno ayibeji meɗen Allah yaafo saroji men mobgal mayɓeji men fof hiraɓe en gonno bo deɗirawo tedduɗo kuuɗo kuuɗe hayru ɗuuɗɗe oɗon yillo en bo foroy haɗo yeteɗo Cheikh Oumar Abdallah jamen o woni amma goɗɗo andiraɗo hayru gilliɗo en ɗo ɗuɗɗum sanne o maynama kanko bo nasinan mo nder do'aji meɗen Allah cenɗo yaafo mo Allah windan mo mbar jaari har ko o huwat Allah ren en har kala ko sarrata fo zuriyaji meɗen ɗi Allah huucitin ɗi Allah waɗɓe ɗum ɓiɓɓe nafoɓe hakkilananɓe nafoji Allah ren ɓe har feƴƴanuji zamanu noon rewɓeji meɗen lattiɓe ɗum daadiraɓe ɓikkonji man lattiɓe kamɓe latti jangirde arande nde goɗɗo jangata har muɗum Allah waɗɓe ɓe ɓoociɓe ɓoocaniɓe worɓe maɓɓe Allah waɗɓe ɓe ɓoociɓe ɓoocaniɓe diina ɗowaniɓe jawmirawo maɓɓe to Allah an en heɗan en kala ko sarrata fo bismillahi rahmani rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اغفر يا مولاي اكرف بلطفك في أمورنا وأمور المسلمين اللهم اغننا بحلالك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فإنك بتيسير كل شيء ربنا تقبل منا إنك أنت السميع علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين